Imbécile ji basiɗi e afro mérittani tawnorgol sayfa. Mi heppata, mi hulta, mi haɓata, battida, mi tegata ko e beat. Mo ala hoore ran wira mani ƴatto kana MC mo Allah okki huɓɓi foyre mum nde on jiɗi battude jingon kam min wawi on ne dow bikke. No mbirunoɗen première ni, ko waɗde soutenir artiste aji ɗi ngannduɗaa nene coin maɓɓe, aɓen golla ko talent tan woni e maɓɓe. Ko ɓeen hannde Rap Pulaar Innovation darani pour yaltinde ɓe, pour kadi hollirde ɓe aduna fof yiya ɓe. Hannde noon, en mbatta présenté oɗo. Kala wowɗo waɗde suivre ko wayno page amen Rap Pulaar Innovation, waɗi suivre compilation ji sayfoji ɗi mbaɗannoɗen, wiyata heftinani oɗo. O wiyete Kana MC, from Fuladu, represent Fuladu. Kanko noon wonno vainqueur top hannde e compilation ji ɗi ngannduɗaa ko ɗi men mbaɗano, woni compilation of the MG. Guys, en dokkat mo micro, o salmina yeeɓooɓe ɓe, après ngarten e question ji ɗi. Kana MC, a salminaama. Kala ɗo woni, mi salmini innde e yettoode peew. Woni gorko, woni debbo. Voilà, ko Kana MC mo ngannduɗon no Bandi Tigi en, Mamouda en, garaŋaaji amen, maanaam ɓeen label o woni Larvu Siri. Ko ɗon men ciñno quoi, Junior Gang. Voilà, Junior Gang ko toon immi quoi. Voilà, Junior Gang ko Larvu Siri immori quoi. Ok. Non, ɓurɗi heewde ɗi kay gaccitaama. Mais ni menen e projet, men jooɓi o piw EP quoi, o sisa on. On ɗo no accaaka raw, on ɗo menen no jogii raw. Mais ɗe balɗe rek, inchallah. On projet no wiyete? On ɗon projet o, si wonaa menen nan ko hoɓe. So wonaa menen? Ko hoɓe. Ah, so wonaa onon ko holɓen quoi. Gandon tawa meɗa won ɗam no duɗon kam sayfa ɗo kokkin miroɗi woɗɗi wona min ne mon gandon nan ko on libar min komi kilo nangirɗon game mon comme joué lido. Kana MC ari mbo humpiro kala nawnaɗo jombo oppiro wona on jii rimji bul ɗiɗi fok MC ji gonɗi ɓawoɗi parce que golle maɓɓe ɗe boni dare ha sanga wona non kule dumallen bal il faut man non kulen gabboɗe kam mi watta on fure mi dublat ha mi ɓeyda triplé wara toɓɓam si ala hay kure.